En jetti joomiraaɗo joom bade e baawɗe baɗowo ko wela waɗande wela waɗa ɗo wela taw waɗiri kono welira kisal ñiɓngal e yurmede yaanje yo ngon henulaaɗo ɓurɗo windere njotto kala dewɗo moƴƴere ha ñalngu padangu ngu wona kayto bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe haalirde Aanyam ɓamti Pulaagu Aañam Yeroyaaɓe on koofnama koofli pulfuli koofli giɗgol koofli jokkere enɗam geno moƴo o newnani en hande ñallal nogasi ɗiɗi lewru siilo hitande ujune ɗiɗi e nogasi goho artude e yewtere men Gosoraaɗo serata e lawde nde waɗanta en laamtoro Sal Abdoul Toksel mo ndulumaji demɓe Alhaji Ali Bamo ɗala he e jeejengo takko wuro e min giɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Aanyam Yeroyaaɓe sikki ala konngol ngol ɗo forto ko ɗo he wuro wiyetengo Aanyam Korbey Esson e nder ngendi Waalo Fendo tiitonde yewtere men hande wiyete ko Hinere ana jogani en kaɓirɗe ɗe Aissata Diallo debbo Gindi fuɗɗi bela haalirde Aanyam ngoga sengo ko giɗo men Aminata Siré Basumel Bandu Boolo mo seeno paalil e Aanyam Yeroyaaɓe en jetti musidɓe heewɓe nodduɓe en ngam yidde ɓeydede e nder Gosoraaɗo serata e lawde ngam wawde jaɓɓade yewtere nde e jeewte men goɗɗe ko wayno ɗam Allah adi ɗam dende ɗe mbaɗaten e nder lowre nde tawi ko catal e nder haalirde Aanyam ɓamti Pulaagu Aañam Yeroyaaɓe kala kadi noddunoɗo en walla windi en walla accani en konngol so tawi yiyani ene ɓeyda en ñaaguima ɗum yaafuya yo tinno hesɗitina nde wannoon ene gasa saha waɗa jejji walla cikka a waɗi tawa waɗani musidɓe tedduɓe en ñaaguima geno moƴo nde waɗanta en jaam yurmo yaafo mayɓe men sellina ñawɓe men hisna selluɓe men yettina cagatagal haɗa perguite musidɓe tedduɓe en ñaaganima leñol ngol e windere nde kala yo gano aynu rena mbiɗen yewtere men hande tiitonde nde wiyete ko Hinere mbaɗani noon yette salen ɓe babaɓe ɓe ha e contenaɓe nana mbiya kadi ndeɗo yewtere kam hol fof ko jogori haalde Hinere kam holko jogori wiide eyyi kono noon addanta en jolnude tiitoɗe baaɗe ni ko ngam ɓeydade sembinande rendo ngo kala inde kala wowlandu haadi tan waawi yaltude e huno ko naata e nofu ana wona yewtere Gosoraaɗo serta e lawde wonande noon yiɗɓe kadi rewindade ɗum e sengo wongo aɗa wawi tawde ɗum e nder YouTube mbaɗata ko YeroyaabeTV YeroyaabeTV ene woodi noon lowe men goɗɗe biyeteɗe hono noon lowe jeeyaɓe e nder wuro men kono ndeɗo lowre mbete mbasa faydude ɗum ɗo a durtat a mbatta ko Yeroyaabe nde puɗɗoɗa wadde TV sa raɓɓi ɗini tan ene wawi jana e lowe kadi ɓesguji meɗen fof noon ko enen
Musibam tedduɓe ngam kettoɗa haalirde Aanyam ɓamti Pulaago Aañam Yeroyaaɓe aɗa waawi wadde no tuuba ko mbiyata ni www.aanyamtv.com. Aanyam o noon mbatta ko a durtangal mbaɗa alkulal na mbaɗa alkulal ya mbaɗa a mbaɗa ma ɗum woni Aanyam. Sen garti e mbundi yewtere men mbiɗen tiitonde nde wiyete ko Hinere. Adi fof ndeɗo inde ko inde hawnide e nder terɗe aade. So tawi ko feɗendu teelal ngal mbiya feɗendu mbiya peɗeli. Sa wi teelal jungo mbiya juuɗe so heewi, koyngal mbiya koyɗe, yitere mbiya gite, nofru mbiya noppi. Ngarta haa ɗo Hinere ɗo, sa sowiti teelal ngal won keewal coomingal ɗon, kono noon a ɗeɓata tinde ɗum walla yiide ɗum. Ana waɗa goɗɗum ginnira inde nde e mbaadi gondi mbiya ɗum kine. Kine ko inde keewal, kono kadi e nder kuutorogol ngol e innugol ngol artan ma kadi e mbaadi teelal. Ina hawni walla kam min kam ne hayimi. So tawi neɗɗo ne haala o wima hineramde, hineram won biyowo noon, walla wiya kinam won biyowo noon. Kono saɗa haala goɗɗo mbiyata kaari ko naakiɗo Hinere, walla kaari ko towɗo Hinere, walla kaari ko ɓappiɗɗo Hinere. Won kadi to wiyete kaari ko ɓappiɗɗo kine, kaari ko petiɗo kine. Joni noon sen jurnima holko wiyeteɗon Hinere e holko wiyeteɗon kine. Sen jaggiri Hinere ko teelal, wadde kine wona keewal. So kine jaggiroyama ko teelal, holto keewal mum heɓete. Sen jaggiri kine ko teelal, hol to keewal mum heɓoyte. Wadde ko tagore mahinde noddirtende teelal e keewal, kono fof rendo ne wawi famudirde e ndin mbaadi. Joni ƴeewen Hinere he tagu mum, gonka mum e seeɗa e nafoore mum. Ƴeew ko kañum fofrete, ne jeeya e ko fofrete. Hinere ana banore. Banaade woni hendu walla balngol walla teskande ara e ma uura nde tina ko uuri ko, walla benji uurngol nde tina kadi ɗum no wayni. Ɗum waɗi so tawi won hendu ndu welani ari e neɗɗo, jiyata ko o sukka kine ɗe. Joni noon kine ɗe aɗen gandi yaaruɓe ɗen gande waɗi ko hendu naatoru e yaltoru. Woni hendu banetendu ndu naata, wondu wonnondu to nder to e gandal geno e ɓe o newnani andude ɗum, ndun kadi yalta. Wadde so Hinere nde jaggama sukkama walla muɓɓama tan, gollal Hinere nde jogino ene gollodo e hunuko. Hinere nde so dartinanama golle tottitat fof hunuko, wiye min noon haadi mi uddama an gollo. Kono hunuko ko jaɓɓito ngal gollal wona e dillude hen, kono so juuti ronka ɗum gasnoyde.
kala nde hinere jagga juuti so reenaaki rewata hen ko rafi o ne wawi jibinde kadi mayde. Sen ƴeewi hinere ko hunde hawnide, jara ndiyam nde jarata nde rewi ko hunuko fayi reedu, kono noon sabu a wayli ndiyam a woppiɗam ɗo a yaroyi goɗɗam e ko nandi hen wontan ma maɓɓo. Ay hinere nde ñittore nde foofre nde banore woni fofandu woni fodde nde e riwtude nde. Wadde sa ƴeewi e tagodi mayre ana waɗi gudde ɗiɗi. Ay gudde ɗe heewani wiyeede gudde hinere wiyete ko gudde kine. Wadde holɗen kine? Mbele kine joni ko teelal walla ko keewal? Gudde kine. Kaari ne yaaji gudde kine. Mbele ko kaari ne yaaji gudde hinere? Fonno wonde. Kaarin towi hinere. Mbele ko kaarin towi kine. Wadde holko teskete ɗon sa ummima to gite to hakkunde gite ɗe, hakkunde ñemamboji ɗi, mbawen teskade ɗo hakkunde ñemambo e wayko. Wiyete wayko ko bange, ko wiyete ñemambo ko bange. Wadde ɗo mo wawani sernude ɗum, ngelo ƴetti hen fof on wawi sikkude ko ɗum wiyete ɗum walla ko ɗum wiyete ɗum. Sa ummima toon mayi ɓolol ene tagine fayi to toni to ara ha fando toni ɗi ngol towta. So towti waɗa gudde ɗiɗi ɗe ko ɗon wiyete hinere walla kine, waɗa ko tambi ɗum. Ay ko tamboto ɗum ɗon ko wiyete ko jaalal kine. Ndeke ɗo ay to wiya jaalal kine ɗo ene tindina ndeke kala hen wuddere wiyete ko hinere so renti wiye kine. Ngaal jaalal to ngal fawoto ɗo andi ngal fawi koye dow tondu dow muɗum seeɗa, kono sa memi ngal aɗa tina tekkendi gondi less mum tawa ene ɗeɓi sawndo yaade ko wiyete ko ɗakkudi neɗɗo ɗakkudi dow. Waɗi kaalawo goto wi ñiiƴe ko luɓal ko ɗakkudi woni gonga. Neɗɗo so jibinama ardata koye ɗakkudi mum, so ñiiƴe ɗe coli ha laaɓini hatta o maydata koye ɗakkudi makko. Wadde mbi ñiiƴe ko luɓal ko ɗakkudi woni gonga. Jono ngal ɗon jaalal ko kangal tambi gudde ɗiɗi ɗe, so ngal towi hinere nde yiye nde towi, so ngal lesɗi nde yiye nde lesɗi, e ngan sanga kine ɗe hankadi e mbaadi mum, mbaadiji certuɗi. Kono ko ɓuri heewde kam jomen ngari en tawata ko ne mbiye ko towɓe kine, ko ɓuri heewde ko mbiɗen. Haadi kaw ko joom ngari biyeteɗo joɗɗo mbaati. Joni noon hinere nde to woni ɗo, jaalal ngal ɗo fawi ɗo mayi ɓulel ko wayno ɓulel ni nanɗon tuggi koto jaalal ɗo wayno telloto e tondu dow ndu ni, ngel ɗon ɓulel laanawel gongel ɗon ngel ɗum ne hono wiyete? Ay ko ɗum ɗo woni yedda kine la yedda hinere, ko ɗum ɗo woni yedda. Won terkon gonkon e aade wayno yedda en, wuccudu en, geɗon mbay kon noon ene ɗeɓa yejjitede walla so haalama wayano mataw ko konngol ngol fewani ni. Yedda nan ɗon ko ɓulel ngel wiyete yedda, ko tambi hinere ko wiyete jaalal. Gudde ɗiɗi ɗe wuddere hen fof ko hinere, gudde ɗiɗi nde ndenti woni kine. Ko ɗum waɗi
ene jogii ko wiyetee uurnaade woni jaɓɓaade henndu uurndu. Ene jogii ko wiyetee ufnaade ko ƴettude kine mum ɗe o dillina ɗe o wayno muɓɓoowo ɗe ni o yaltina heen henndu o riwta hollude wonde henndu ndu welaani. Neɗɗo nin ufnoo neɗɗo ufnoo haala neɗɗo. Sa waɗii noon neɗɗo way kono mbiɗaa neɗɗo o haala maaka aka waasi weldemi hono no henndu waasirannoo urde ni. Ɗum waɗi haalooɓe men mbii henndu kine ene famɗi kono kala mo ndu rewi mettintu. Ɗum waɗi ni wolleji ene mawnini hinere no feewi ete ko hawni. A yiyan neɗɗo wooda ko dilli o ƴetta junngo makko o mema hinere nde. O waawi waasde memde yitere kono o memde hinere ene yaawi. Momondirde juuɗe ene yaawi. Memtaade felo koyɗe muɗum ene yaawi. Ƴeew hay to bange hande safrooɓe wono hollituɓe en jotodiral jiidigal hakkude junngo e hinere e yitere e hunuko ina mawni wadde ko hula ene raaɓa ko yoɗi ndentodiri memodiral e won sahaaji. Wadde bandiraɓe tedduɓe Pulaar de ko ni way goram. Pulaar ko ni way. En jetti noon heɗiyankoɓe men ɓe no feewi no feewi no feewi no feewi no feewi. Tugginde mbiɗen wonde kala jiɗɗo jokkaade heewɓe noddi enɗemeeje keewɗe jiitaama kadi heen. Heewɓe kadi ceettiima fodde no yewtere nde ardata e mumen eno paamrata nde. Gena jaaraama on jaaraama ko jawdi mon tan gonɗon e tottiteede. Wonaa minen kebli ko nguɗiɗi, wonaa minen jeyɗi ko ɗemgal ngal jeyi, ko leñol ngol jeyi, ko jawdi mon tan gonɗon e tottiteede. Wadde noon desndaaɗo woodan ɗum tan ko tottide desnunoo ɗum o. Heddi noon mbaawen jaggondirde, mbaawen jiidude yumma e baaba, gooto fof mawnina ko jogii ko, mawninana goɗɗo ko jogii ko. Geɗe ɗe mbaawa yaarude yeeso no haanirta ni. Balle mon miijooji mon ceertata e fandeede. En jetti kadi sembinooɓe en e ko waɗatee ko. Gena jaaraama on jaaraama ko ɗo tan mataw njoɓeten hande yewtere nde kadi ha sangaji goɗɗi garoji. Ɗum noon gena jaaraama on jaaraama konngol meɗen hande baynurgol ko Pulaar ne wiya jamma e jamma ngacca ceeɗu. On jaaraama Pulaago.